الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe sehilaɓe julɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on mantama on ƴamanama onon jaljalɓe kakkaɓe kan hanɓe ko almudo mon ousmane diammalik ba oɗon gandi wona ka nam 424 ko adi fof mbeɗe wasiyo on e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala kulal allah kañum woni passeport nannowal aljanna kulal allah wona ɗo jeeɗa wona jawdi ma wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man oɗum woni amana wa amila saliha ma golle moƴƴe gollal moƴƴal goppa shirku goppa bida goppa mawni kinare goppa gollude yimɓe goppa ñamde tebbuli yimɓe la ilaha illallah muhammadu rasulullah والعاقبة للمتقين والعاقبة للتقوى بطننا غني كل الله ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين ولو غادي بيرتي كو بيرتي بسموم جودي موم غالم وليغيما ورنديني o waɗi hunde fof kono o perti jaɓaka yo allah dandu en e riya e shirque sabu so neɗɗo waɗi gollal o waɗi hen shirque walla riya jaɓetaka o golli sabimɓe jaɓetaka yo allah hokken ikhlas koye qissa annabi souleymani alayhi salam gonɗen bandiraɓe sehilaɓe imam ahmad o wi annabi souleymane ɗo jooɗi to baytul miqdas walla baytul maqdis omo jooɗi omo jodde woni yimɓe makko tan ha gorko naati joddiɗo e annabi souleymanu gorko ne ƴeewa ɗum gorko ne ƴeewa ɗum gorko ne ƴeewa ɗum omo ƴeewomo o majjata omo ƴeewa gorko ha ɓoyi o yeehi gorko ƴeewete ɗo wi annabi souleymane an kam o gorko ƴeewannoɗemi ko ƴeewatemi o kam ko waɗi i kanko de omo ƴeewami tan wona sukaɓe rewɓe ndeysan yen on waɗi maquillage on wayno jaafoɗo no yesso ngo waɗi kono drapeau sud soudan ni ene waɗi couleur aji kewɗi walla afrique du sud omo waɗi xeesal omo ɓonni ko reɗɗi omo ɓonni ko moƴƴani iblis ne jeyamo wiya deftima tan pappisen eɓe jeewomi tan ha perguitima janmeliide ala ko iblis libma ko ɓorniɗa ko moƴƴani so tawi pappis ko pulɗo allah wiyatma woro ko o suusi allah tawi ko mo ɓerdomo ñawi noon wima aka jekka aka rafet wona rafet ko seyɗani fa zayyana lahum cheytanu amalum so debbo yalti ɓornima comciɗi moƴƴani ko seyɗani yonnata ɗum to allah yoɗani to nelaɗo yoɗani to malayikaji joɗani malayikaji nan kuɗamo kono seyɗani neɗɗo o wima aka jekka ko ni wayi o wi souleymane an kam oɗo gorko ƴewannoɗemi kanko holon o wi ode ko malakul mawt o wi malakul mawt ƴeew aha souleymane alayhi salam wima ko jiɗɗa o wi min kay ñaagoto addude hendu yo ittam ɗo to nawmto ende i malakul mawt ɗo goɗɗa fof no ka mayo aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntu fi buruji mushayyad ɗo goɗɗa fof nder suudu les leeso dow asaman fof mayde annabi somi yejjitani no wiyatano kadi goto e annabaɓe wa rafa'na makana ilyamin mi yejjita inde annabi o ko dow asaman o maayi mbe sikku idris somi yejjitani idris ko dow asaman o maayi la ilaha hayso a woni nder hayde nder reedu liingu mayde ko arata bandiraɓe malakul mawtu naata galleji yimɓe taw o waynaki eɗen jooɗi o naata ɗo woodi mo ƴetti fittano ɓen tinani tan wiya ila muuri o maayi gasi kala mayɗo darde mum darima bandiraɓe sehila gorko wi annabi souleymane yo hendu nawmo ende hendu diftimo nayimo ende malayka mawt tawimo toon warimo toon ƴetti fittandu makko malayka o arte annabi souleymane wima an kam souleymane alayhi salam wi o gorko mo ƴeewonɗa hol sababu aɗa ƴeewa ɗum ɗiɗo ƴewki o wi mi yamirama yomi ƴettu fittandu makko to ende te kanko omon ga jérusalem omon ga baytul maqdis omon ga palestine e ndaw kawis ƴeew kanko ndeysan o wi yo nawe to mayde makko woni to la ilaha illallah ɗum waɗi hoto fin aɗa anni wofde allah hoto daw aɗa anni wofde allah mayde tawma ɗon yo allah dandu en e battane bonɗe bandiraɓe seyɗ ɗum waɗi allah wi
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت fitan anda do ko jogor danje o holdo jogor mayde ko neddo so maydo wana wuro mum do ndesan o mayi ladde o uddete aljanna do foti do jibina do ha do mayi do wonbe ladden tampi kono Allah rokki baraji kewul bandirabe sehilam ay nam yewtere wela hakkude Samba Diallo e jomsuɗum wi sam baba galle min kay so maayi hay goto ƴamata kam mi wawa dañde ko ɓuri ɗum Samba Diallo wiyano farmatama an kay farmata wallahi sa maayi hay goto mi sikkani mi wawa dañde ɓuri ɗum mi wawa abadan so yewtere weli ko noon wayata bandiraɓe julɓe koko mayete hen sahaji eɗen poti joɗade ciftoren mayde ay sen mbaɗi ɗum en kaɓata en dugdata en jiirotako en ñamata ko dagaki sabu aɗa waɗi ƴettode kalis mo dagaki maya kalis o goppa caggal ma ronoɓe ndo ɗum an ñaweɗa mbeɗa andi waaji goto walla mbiɗa andi mi yimo o ƴetti kalis kewɗo o fayi leydi mabɓe o maayi nde maayi nde galle mabɓe kalis o no woɓɓe wiya wonko woni ɗon kono ɓe jiiɗa yobde kalis o eɓe téléphone ñamlunoɓe kalis yo jaafo mbala eɓe donna au lieu ko ɓe ƴetta kalis ɓe jooɓa ñamade makko nde tawa ubbama aga bono la vida continue e aduna continue e be jidi ñamde kalis be tel yobde ñomani kanko fayi lakar wala hawla wala quwwata illa billah dum no ma chéri ma nies hoto wi ha jango mi tuuba ala ngare tuuben joni bandirabe sehilabe e nam وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون بيادو بيا يتوب دي كو عمر أبو بكر عثمان علي يمبي الجنة بيا يتوب غونغين بي يبي بيلي بيجتي بيتالي من دوكدم على بيا يتوب مين مانون غادي توبن هذا من ياده تو النبي سليمان عليه السلام بندرا بسيلاب انام درس بنو دو ان بي بلقيس لام دو يمن o wi o mo rokka Souleymani kado mbalen rokka mo jam ko nde wonno Souleymani ardani ƴettude haadi ardani wutte walla mbasan e ko nandi hen ala ari ko yaltinde yimɓe niɓɓere o arda ɓe leeral o yiɓe taw kado dokku ɗon kam ko jogimi ko ɓuri ko jogi ɗon ko Allah rokki kam ko ɓuri ko jogi ɗon ko o yiɓe duttoɗe son garani oɗon goni julɓe mamin gaddan on arme mo ganduɗa ko ɗo fuɗɗi to Baytul Maqdis o haadi ko yaman bandiraɓe sehilaɓe aynam Souleymane holko haali ceerno Ousmane payamto Souleymane alayhi salam aynam قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين Souleymane alayhi salam ministre ji makko yimɓe e jinneji fof o yiɓe bandiraɓe hole mon gaddunomi danki debbo o haade ɓe garda eɓe goni julɓe annabi Souleymane en andi eɓen yanama yaman koɓe ummotoɓe yaman eɓe payi Baytul Maqdis Souleymane alayhi salam andi o wi joni noon debbo on jogui danki ene waɗi urus ene waɗi kanŋe ene waɗi kalis hol gaddowo ɗum joni haade mabɓe yettade la ilaha illallah muhammadou rasulullah jinne mawɗo bandiraɓe sehilaɓe suka men hewɓe kangama oɗon goni ko hanguiɗe ɓe birdata ko inde jinneji on meeɗi yiide subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim on meeɗi nadde ɗum ɗon hanguiɗe ɗo abadan ko inde jinneji ɓe birdata cukale naata nder suudu o nodda inde jinne samharus ha jinne feeñanamo o hangue noddo inde Allah hangera ko jinneji ɓe noddata bandiraɓe sehilaɓe enam ima kanko omo jogui ismu mawɗo ala ko inde jinne bandiraɓe sehilaɓe enam jinne mawɗo e jinneji forɓe ɓe o wi annabi Souleymane hade ñawore ma gasde annabi Souleymane sen ñaawa guila subaka ha kikiɗe walla ha feccere ñalawma hade ñawore ma gasde joni mi addanma danki makko guila yaman ha ɗo Palestine bandiraɓe sehilaɓe Baytul Maqdis jom gandal ismullahi al-azam o wimi addanma ɗum joni hade ma majje bandiraɓe sehilaɓe keɗe ko kewi bandiraɓe sehilaɓe qala ifritum min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم لا إله إلا الله محمد رسول الله en bi jinne o wi annabi Souleymane
hade ñaawore ma gas ada ñaawo yimbe jonjon mi addama dankiki jogiiɗo ismullahi al azam la ilaha illallah so Allah jabani mam duwawma paɗa ko hirsude wallahi so Allah jabani men mbiya poɗɗa wiide hoore ma hay min hay gelɗo yen bakkaruji ma lubɗi ɗi bonni ɗi so wonano sutura Allah e Allah so rokkima poɗɗa ko hirsude par ce que mbiyata ko mi handani rokkede mi handani teddinede mi handani ummanede mi hande so yimɓe ganduno kam so yimɓe gandano en ko Allah andane ko ɓe piye en paɗe ɓe piye en koket ɓe piye en kaaƴe aha ko sutura Allah mor wi ko min woni mawɗo min woni ceerno o min summi duwima min sumde jaabi hol an hol min hol ma saka eɗen jabane hol min e ma saka yimɓe kormo en so wonano sutura Allah bande so bakkat luɓanno hay goto ɓadata ko en bandiraɓe sehilab la ilaha illallah muhammadou rasul ɗum waɗi ma en jii yankinare annabi souleymane alayhi salam joom ismullahi al azam o souleymane alayhi salam hade ma majje jon jon danki ki ara yeeso ma hade souleymane majje danki ummi to hon to yaman dare yeeso annabi souleymane alayhi salam la ilaha illallah muhammadou rasulullah oɗo gandi ko souleymane wi قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ويدوم دو كبر الله ركب الله نجاوا الله نجربه بل بده يتا الله ولا يترى الله سادني قرآن يتو الله سادني كلام يتو الله سادني بيب يتو الله سادني دب يتو الله أدي ين يتو الله أدي نان يتو الله غير جنجن جير وده أبريشيا كو الله ركينكو بيد الحمد لله بالإسلام الحمد لله بالإيمان والله الذي لا إله إلا الله ركع إن كبر الإسلام ساركام جودي سا على إسلام أبورام ساركام دبقوا نساء أمريكا ناجو بيكو وانت جولو ويكو جاهم أكتر بيكو ها وانت كريتين سيزر تا مجلة بيسو إتازيني ويتي بيكو دبو وتاي إن وان دبيب موم وتاي إن ديجي يسو إن ليري إن مورني إن ديجي تبتي موجه مكو أنكو كود ما دي دير كوركو ما دي دير وي ماما it's Islam it gives me peace c'est la tranquillité c'est la beauté c'est la paix c'est la paix c'est la foi o wi ɓiye ko koɗo ismata kuma ɗum ɗimɓe ɗiɗi oɗo islam o yaade ɓiye ko tuubi o ƴetti kayitaji binda islam omo jole bis omo hoota omo rokka yimɓe e nder bis gonte julɓe ƴette islam ndeysan yimɓe naati diina saabu oɗo goɗɗo debbo nayeje te ñande hen o naati islam ñande o naati islam nde ko ñande hen o woni noddude yimɓe e diina islam wallahi sa weltima sabi islam ɓerde ma leera guira ma leera fuude ma fof leera jiiɗa noddude yimɓe o ndeɗo moƴƴere julɗo wonta haaside julɗo wonta boroɗo julɗo wona ko jiɗɗo nodda yimɓe no nelaɗo noddire yimɓe ni ngare wo tuubu qulu la ilaha illa tuflihu bandiraɓe mbiye la ilaha illa mala ɗon nelaɗo sallah sallam duuɓi no gasata omo fiye omo ƴette omo nodda yimɓe o yoftaki hay goto diine men ara o halkima o boorama ala Allah yiɗa kalkoɗen Allah yiɗi ko ummoɗen e niɓɓere ngaren e leeral ummoɗen e mettere makko ngaren e welamma Allah ndeysan annabi souleymane wi Allah koko jarribi kam mbale mbeɗa yetta Allah ndeysan nde wonno Allah mantiɓe o wi i'malu ala dawuda shukra wa qalil min ibadi shakur onon galle dawuda kono yettoɓe Allah kono mantoɓe aɗa nelaɗo mi wonta manto Allah ka julɗo qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi dhalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un qur'ana o juulungu ɓuranma hunde fo Allah rokkuma ha heewa e yiyata nema Allah o jiyata tan ko jawdi ndi jiyata ko kanŋe o jiyata ko reeduma jiyata ko fardima jejjita nema ka julɗo sa maayi a shirkinan a naati aljanna bandiraɓe sehilaaɓe ay naam ومن كفر فإن ربي غني كريم mo yettani Allah mo julnani Allah Allah jogi malaikaji eɓe cujjana Allah subaka ki hiɗo jamma e jano bandiraɓe sehilaaɓe annabi souleymane wi qala nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun falamma ja'at qila ahakadha arshuk قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين النبي سليمان يقول دب أمون أري الأول أمون وندي يم مكو danki ki tron o mbayli ɗum ƴeewen so ari so mo andu ko danki makko wala wonta danki makko te mbayli hen seeɗa debbo o ari ndeysan Bilqis wiyama ko joɗɗo o wonno o yetti o wiya an kam ɗum ɗo ko danki ma Allah e makko famde o wi ka annahu ene nandi hen de ene wawi taw ko kañum ƴeew o wiyani wona kañum o wiyani ko kañum o haalde e feccere ganda o fenata bandiraɓe sehilaɓe ndeke waylama ka annahu o utina elba min qabla kunna muslimin ndeysan nde o ari ndeysan Souleymane nanimo nder palais nder galle mawɗo oɗon gandi galle ko woni hen galle o ko veruji woni hen koye veruji jahata less woni waɗi ndiyam nde debbo o naari o woni sudde comci makko o suuri koyeɗen o suudi comci makko haade makko leppude wona leppude wona ndiyam o sikka
wonno ko mayel ko rive ko réseau ko ndiyam ene yaha annabi Souleymane ko jinneji mahantuno ɗum kala kene yooɗa kala ko woni palais kala ko woni jawdi fof mo joguino kono ko jeyaɗo Allah o wonno debbo o ari holko wi ceerno Ousmane caggal nde yiiɗeɗo golle nde yiiɗi oɗo diina o naati hen o andi deke seyɗane isi bonnude feere makko o tuubi hade makko mayde eynam قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين لسان دو يدي دو كاوساجي o yi ngal ɗo dañal o yi ɗiɗo armeji o yi oɗo diine o yi ndeɗo ndewaare o yi kanko ɗo naati diine Souleymane alayhi salam yo Allah rokken wurde julɓe ma en julɓe ummotoɗeɗen gone julɓe aynam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin